ɗemgal fof no jogii dynamisme mum ɗemgal fof wonko Allah rokki ɗum kono kadi won ɗemɗe kadi ko sattude ɗumen e tidde ɗumen ɗemgal pulaar joni sattu sabu c'est une langue à classe wona ɗemgal bolle puyɗe hebde wawde ngal e hoore mum wona hunde wemde holko woni par ce que ko ɗum namdi ko so yewtere nde noddun ɗum ma en garan ɗum les classification holno kaldata ɗum ɗo tan mbiya tumbude nde sa wi tumbude hay somi anda ko ɗum woni mbeɗa andi koko murliɗi mbeɗa andi koko hay somi yiyani ɗum nde mbeɗa andi koko murliɗi sa wi ñorgo hay somi yiyani ɗum mbeɗa andi koko werti koko waɗi werto ñorgo ngo maayo ngo yeeso ngo kala ko wertiɗi wiyete ko ngo kala ko murliɗi waɗe nde kala ko juuti wiyengol la langue à classe eɗen jogui nogasi e ko classe e nder ɗemgal men weeɓani e ɗemɗe baaɗi hono noon kono sa yeehi ɗemgal jofo ɓe mbaɗi kala suuji kono wayani no donc ɗemgal ngal webtina kadi kamɓe kadi ɓe mbaɗi libéralisé ɗemgal maɓɓe enen joni gonten koye willude eɗen bicca mbiyen kala ko ɓalwi wona e kosam jeeya kamɓe kala ko biccuɗen mbiɗon eɓe jagga ɓe poot ɗum waɗi ko mbasɗen koko heewi to banggue ɗemgal